Jammo jole mon bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande ko nasande jeeɗiɗi lewru silto hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati ina hawri e alkamisa nogas e ɗiɗi dewo haran hitande ujunere e temedde nayyi e capanɗe nayyi e joyyi fergo ɓurɗo ɓurnaɗo windere inneteɗo Allah inne mo inde Allah innete inde mum rewne hen yo en ñallu e barke makko. Julde mawluda ko ñande nasande alkamisa nogas e jeetati lewru silto hitande ujune ɗiɗi e nogas e tati. Kardiatou Binta debbo mo ndulumaji dembe o wi Pulaar wi so nagge yeɗama piggal hay so nge mayi nguru magge wattate ko tabalde ndaw ko seli. Natal meɗen hande teddinirama dingiral fonde Elimane Demba fedde holko mbiɗa pullo fedde bamtare jowol haalirde matamme kaggulade fedde heblo sukaɓe Afrique. Kuɗol tandine si sawto koninke leñol walli fo Fatimata Samba Ndiaye ena heɗanen to hello YouTube Amadou Allah Djili ɓurɗo nollirde dikkiri jommono. Bandiraɓe moƴƴuɓe tedduɓe jiiɗaɓe to endam rendaɓe gurdam yidde kam e fandare yo joom jaam waɗanen jaam jarama.